rahmatullahi taala wa barakatuh. Bandira musibtede hedde min calmina min juure mon en garti kadi e émission men mo kewɗen wadde 5 minutes de santé e docteur mon mo ganduɗon guiɗo mon sehil moɗon docteur Seydou Somo Kanel. Hande noon aɗani yimɓe hewɓe ene namdoto en holto gandal leɗɗe jangga ko wayno andude nde lekki fuɗi e ko nandi hen ɗum noon foof ko jangde mum banggue no sernaɓe hande jogori gandal mumen andude widema surtout bagara jippi ko Makka walla Madina surtout igra jippi ko Makka walla Madina ko nandi hen minen ko ngal gandal woni ngal jangumi ko faare e ganduɗa hoorema leɗɗe andude leggal foof hol ñalawma mo fuɗi kadi yimɓe ganda kadi woodi hen leɗɗe comme no mbirata hen Samba e Demba e Hammadi e Paare ɓiɓe jibdina ñalawma goto ko ganduɗa hoorema ko kamɓe jiɗɗi ene woodi hen kadi leɗɗe kadi ɗe ganduɗa hoorema kañumen puddi e ñalawma goto ene woodi hen ɗi puɗɗi tan ko altine ɗi puɗɗi talata ko nandi hen ko lekki goti tan woni ki ganduɗa hoorema e nder balɗe jeeɗiɗi ɗi foof fuɗi hen woni duɓɓi sa ƴeewini leggal duɓɓi ene seeda kadi leɗɗe keddiɗe seeɗa ko heddi ko ne woodi hen leɗɗe 4 walla 5 taw ganduɗa hoorema comme no wirte o jibina taw salar yone o jibina taw bottaje gotte o jibina taw tisbaade juulaɓe ko nandi hen ko noon leɗɗe mbadi kadi neɗɗo a wawa safrude safaro leɗɗe ɓaleɓe ko tawa anda leggal ngal holko woni leggal ngal ko ma ganduɗa ɗum mbaddi leggal ngal foof a fuɗɗode mo ha worta mo ganduɗa lekki leggal ngal holko woni ene woodi hen leɗɗe ene woodi hen ñalawmaji jadata hen ene woodi hen leɗɗe e comme hande aɗa andi yimɓe ne keewi guila e mamiraɓe men kewi wiide oto looto lekki nen ñande aljuma e ko nandi hen noon wonani harmi wona hay batte ala ɓe ƴeewi ɓe ƴeernima ko ñande aljuma leggal gotol fuɗi woni holngal woni ganduɗa hoorema ko woni kenkeli ba sa ƴeewi kañum ala ñalawma mo ganduɗa hutortake ɗum tagui noon en wiya ko ɓayde woni leɗɗe goɗɗe ɗe foof ɗe puɗani ñande aljuma donc wadde yimɓe oto looto leɗɗe nen aljuma wonani harme deftere wona hay batte eyo so ɗum ɓenni kadi ene keeɓa namde ɗe ganduɗa hoorema affaire ko fata e gorago ɓe mbima wonde mboɗo yawi yande ɓe mbima wonde awram woni tan ko darata ko ha moƴƴa ɗum ɗon joni ko gueɗe ɗiɗi ganduɗa hoorema certude ene woodi hen kadi mbima wonde awram en daro ha moƴƴa kono som wonde debbo kadi mi wawa maniyade mboɗo tina mi yani kono noon ala ko yaltata ɗum noon fof kadi e wasde maniyade nde e awra tidde walla e awra yawde yande foof ɗum ɗon fof ko gueɗe tati certude kono wiyete ko tubaɓe mbiyata éjaculation précoce e impuissance sexuelle e ko nandi hen ɗum ɗon joni ko gueɗe certude amma noon mo ganduɗa hoorema oɗo awro darata ko wawi wonde debbo ko juri kono awro darata no foti darrade ni ko ɗum ɗon heewi wadde ɗum ko colopathie woni ganduɗa hoorema ko tawa ɗaɗɗi en cukki so ɗaɗɗi so cukkima hangadine awro wawa darade à 100% wonata tan kene ene nooyi kono en liggo kono en nooyi so tawi no wayi noon leggal ni ɗum ɗon ɓurata wonde mana kono noon ɗum ɗon kadi so tawi a ƴeewi kadi ha joni en serti e neɗɗo wima wonde min somi ɓattima debbo tan mi yandinto so neɗɗo wima somi ɓattima debbo tan mi yandinto ɗum ɗon ko maniyu yaade ha selɓi holko selɓinta maniyu ene woodi hen rafi biyeteɗo siti ene halfude ɓe mbiyata ɗum rewam ene waɗa feere ha maniyu selɓa ene woodi rafi goɗɗo kadi biyeteɗo diabète type 2 kadi ene wawi wadde feere ha maniyu ha selɓa ene woodi kadi rafi goɗɗo mo gandanɗa hoorema eɗen mbiya ɗum varicocèle ene mbiya ɗum wukade kadi e won noon wukade so neɗɗo wonde mum ɗaɗol ngol ganduɗa hoorema taw mani yo rewata ɗo koto immoto e longel ha rewa e makko o tawan en dañi caɗele ɗo joni so mani yo ene rewa e makko so ari tan taw ne heeñi yaade ɗum noon foof ko gueɗe ganduɗa hoorema ko baɗoje ha maniyu baɗo maniyu ha selɓa amma noon e beyo wonde kañum ne wawi wonde e debbo so ɓoyi tan tina ene yana kono noon ndiyam yahata gandi to mani o wonata ɗo ko longel ko longel so longel ngel noon so yeehi noon ha ganduɗa hoorema ha longel ngel hoori hangadine gorko gorago mum ne tekki gorago mum ne tiiɗi ene wawi wonde debbo ha no hannirta ni kono noon ndiyam arata ɗum noon ko longel ngel hoori ɗum noon fof joni sa ƴeewi ɗiɗon rafiji fof joni ko hay goto tan jiiɗa e goɗɗo safaro oya mi haalni on mo awra tan mo waɗata nooyo mo tekkata ha ɓurta on kañum addata ɗum ko rafi mbiyata colopathie so sukki neɗɗo ɗaɗi ɗi cukkoto so ɗaɗi cukkima noon hangadine ko ɗaɗol central mo ganduɗa hoorema ko kañum hokkata awro kattanɗe ha darono hannirta ni ngol ɗaɗol ngol dañata air mo ganduɗa hoorema ene wawa marsindemo ɗum no joni en safra ɗum noon lekki mum ko lekki colopathie ko balɗe 15
tawi a yarimo tan so Allah jaaɓi a serta den ene woodi hen kadi wiyoɓema so panima debbo tan ndiyam ɗam aran so ndeni heedi ko siti saboro ɗum e diabète e ko nandi hen kadi so tawi ko siti o ma ƴetta colopathie ha para cafɗa siti o sa sertima sa safrima siti o a safrima colopathie a safrima siti à partir de là awroma arta e place mo ɗaɗi awde ko ma uddir joni noon ko comme maniyo gonɗo e nder neɗɗo ko maniyo cetti ko maniyo ene selɓi ene woodi lekki goɗki kemin jeeyata min mbiyata ɗum ko espère 10 kikin joni so tawi aɗa hutoro ɗum ko kin waɗat feere ha maniyo o tekka mani ko maniyo gorko so tekki tan hangadine ko pour so mani woni ara en rewa e rakkolaji hen gorko wawi wonde debbo ko juuti taw yandinani par ce que ene wayno tan mi haali ɗum émission ngaji kewɗi way tan comme no ɓoggol ɓoggi ɗiɗi sa leppini ɗum ngol a leppini a firli e ceenal ngol a waɗi a leppini a moomi hen laalo bangol ceenal ngol ɓuura welde jaggude e momogol laalongol ɗum tagui noon so tawi en gadiri on banggue a safroto colopathie cafɗa siti ƴetta lekki goɗki ganduɗa espère 10 kene waɗata ha mani o tekka wona firti joni goɗa go arti à 100%. amma noon ko biɗo wonde so wonde e debbo mani o arata so mani o arata ko longel ngel hoori longel ngel kadi ene horna ɗum e diabète ne horna ɗum siti ne horna ɗum e rafi goɗɗo kadi enen en kewani ɗum hebde one kadi kañumne ene horna ɗum kono noon ha joni kadi a wawa wadde feere ha longel ngel ɓulta taw a safrani colopathie e siti sa safri colopathie e siti ko nden mbatta feere ene woodi lekki goɗki ganduɗa hoore makko ke lallittu longel ngel ha para ken lekki joni ke lallittu longel ngel ha laaɓa a faami de après ki watta toon kadi ndiyam ɗam gandanɗa hoore ma ko ndiyam laaɓɗam ndiyam tekkuɗam hangadine o firti sa wonde e debbo nde poɗɗa yande nde sa yanni tan nde ndiyam arat bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min calmina min juuri moon kala jiɗɗo jokkodirde amen wawi jokkodirde amen 77 882 51 25 77 882 51 25 bandiraɓe musidɓe on jarama.